bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. On kufnama gelanama hayruji ɗuɗɗi latiɗi ɗi duniya be alahira. Video meɗen hande mi yiɗi mi holla on bandiraɓe jamu konte meɗen je TikTok. miɗo waɗa irada video man ko ɗuuɗi, amma video ji hande ɗo laati feere be video ji je lutturi je miɗo waɗa. aran ni ko a waɗata nasta ha konte maɗa je TikTok. hidde ko en nasta ha konte majum ɗo laata konto ha keso. useni miɗo tore gam Allah a habda abona ha chaine meɗen vi Fasaha TV. mbiɗo waɗa video meɗen ɗo like a partage ana sobira e maɗa. nda TikTok meɗen bana ni. to en nasti ha TikTok bana ni, en muña maɓɓitante bana ni. amuña maɓɓitante bana ni. sa wara iyanda haali saɗɗo ha profil ɗo. to a ini ha ton amuña seɗɗa, amuña maɓɓitante waddante bana ni. ba yiɗo si a yiyan didi tati ha dow ɗo. sa wara iya didi tati man ɗo. to a ini didi tati man ɗo yiyanda setting en privacy ha lesso. sa wara nasta ha setting en privacy. to a nasti ha ton a jippo les be hakkilo a yiyan ha ɗo waɗi report e probléme da ɗum ɗo kammi on gi. si on mema ha ton ɓawa to on mema ton muña seɗɗa kamar second view zuwa uku haka. to tama ɓitanma bana ni si a hosa ara jippo wala jippago wara nastanda account and profile ɗo a nasta ha ton. a nasta ton a wara les bana ni a wara yanda interaction ɗo. to a nasta ha ton, to a nasta interaction a yanda follow, like, comment, favori. a nasta ha je follow ɗo. yowa to a nasti ha ton si a wara yiyan order ha les ha fen haɗo yanda order. si a nasta ha order, to a nasti ha order majum ɗo si a wara nasta suspending account. si a iya ha suspending account man ɗo. to a iyi ha ton a muña seɗɗa. to a muñi seɗɗa waddante bana si a wara ina haɗɗo bana ni ɗo. to a ini ha ton waddante bana ni account active. konte am ɗon active, mana konte am ɗo yamɗi. to a yi konte ma ɗon bana ni to wala probléme be TikTok. to a yi konte maɗa nandayi be banni bo to ɗo ka ɗum mari probléme be TikTok, yawo habdu wo'inu konte maɗa. sona non bo ɗo be kowane irin lokaci zaka ya rasa account ɗinka. bi mana ko nde a foti laatago konte maɗa majjorde warta seɗɗa fuɗɗike kuugal kesum pul. habdune watta pat tawa konte maɗa ɗon active bana ni inchallah. on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi. assalamu aleykum wa rahmatullah. siwte jam.